bandiraɓe caggal yettude Allah ko julde nelaɗo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe meɗen kono kadi en jetti serenɓe halifaɓe en jetti dendagal bandiraɓe fulɓe aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi wadde hande en garti ɗo tigui joɗade jonde yewtere meɗen lappol gaynaako eɗen gowi yadude hen hono kaw meɗen Amadou Kalba kono haade meɗen tottudemo konngol en calminat o mo gandanɗa hoorema woni mawɗo galle o hono kaw Abou Samba Diop en calminimo ha no fewi kono kadi en calmini jagganɓe en kaɓirɗe hono Djiby Dieng wondude kadi e sukaɓeɓe wondiɓe ɗum noon Aissata Guissé e Sidi Bokum en calmini en juurima dendagal bandiraɓe fulɓe jogorɓe hettade nde ɗo yewtere ɗum noon kaw Amadou Kal bisimilla ma e lappol gaynaako Dieynaba Harouna teddi mi wiyama jaam ñalli yawur mi wiyama holko saɗe gaynaka ɗum noon en calmini bandiraɓe en calmini kadi auditeur uji heɗotoɓe yeeɓoɓe eɗen mbiyaɓe Allah jarama ɓe jarama ko wona ko ɗum tan ɗo udditiranɗen yewtere men lappe aynaɓe ne Alaji ceerno Howore wiyatno ni yo yurmede Allah wono mum eɗen mbiya joomen boŋeji bille koyno coydaji e donkil jama luuke pijido ko nayi bili buɗiji beele kosam mette gaynaka baali nde gardi durat ɗo huuɗo ha ƴiyal mari soppateɗen mbiya aynaɓe jaam ñalle mabɓe eɗen calmina kadi dendagal sernaɓe men eɗen calmin dendagal mawɓe société ji men Abdourahmani Ka Gadjel docteur de l' esprit en calmini ɗum en calmini mawɗo Harona Gala Dialal calminen pelle ɗe foof en tegue junggo mum eɗen calmina dendagal aynaɓe eɗen mbiya kadi won hilifaɓe dutte joomu en hilifaɓe mawɓe hono Mouhamadou Aissata Baba Guetto Arɗo kaye ceerno Nour Ly mbo Daara Halayɓe eɗen mbiya yo Allah yurmeɓe yaafoɓe yo Allah harnuɓe aljanna ina hawni sa yi janayso ceerno Nour o ganda ko Allah tan wawi ko sukke mu ko dogata ko yanata ko foof mbawa ɗum hadde yahde wadde kala kewi dutten ɗum a Allah ɗum noon en calmini bandiraɓe en jettiɓe eɗen calmin dare ɗe ɗiɗen kewɗen ni wiide par ce que heɗe goni depporde gaynaka ley Sénégal woni daral nayyi woni daral baali ɗeɗo dare men mbaɗo heeɗe yewtere huɓtodinde ganden holko woni nafoje dare ɗe e holko ɗe mbawi addande gaynaka kadi koɗe sawru siko tawi aynaɓe paami koɗe sawru aynaɓe si tawi aynaɓe paami mbawi nanoderde mbawi famodirde kono wona toon doniɗen wonata famide wadde en calmini sernaɓe foof en ñaguimoɓe duwaw en neldiɓe duwaw Dieynaba tigi machallah ko kalɗa ko no waɗi fayida ruttiɓe ɓe kadi en duwima nde Allah yurmotoɓe yaafoɓe kono kadi en calmini dendagal fulɓe aynaɓe wattuɓe tigui hakkille yewtere nde wonno en ji jewte men ɗe ene jillo machallah bandiraɓe hewɓe ine gartirana en ene gaddana en jiyanɗe mumen kadi e nde ɗo yewtere kono ha hande kadi en jokkat tan nde wonno ñande hen e wonko puɗɗinoɗen haalde ko faati e hakkude ndema e gaynaka nde wonno so tawi wiyama gaynaka tan ndema arat so wiyama ndema kadi gaynaka arat nde wonno caɗele ɗi keewi haalaji ɗi keewi ha joni ko ɗum ɗon gartaten kaw Amadou Kalba eyyi heɗen calmina auditeur uji men mo ganduɗa watti hakkille tan ko yewtere he walla watti hawltigui ko télé ɗe hono docteur Idrissa Ali Ba mo ganduɗa ko États-Unis woni heɗen calmin ceerno Alassane Sall mbo wasitaki en calmini dendagal wonɓe Amérique foof hoɓe jeeɓa men hoɓe jewtira men ha ceerno Alassane Sall noon mbiyatmi ko yo tottam bata o mbo jogui mbi noon neɗɗo saɗa janggen aɗa rokka ɗum lingu ñande foof jangguir ɗum hono lingu awrete holno mo jagguirte Dieynaba heɗen jogui caɗele surtout aynaɓe surtout o waktu caɗele ne dooka sa ƴeewino leydi Sénégal feccira e hakke ko ganduɗen ko hen ɗo koko remate tan ɗum woni doole mum nde wonno laamu Sénégal tugne ɓamtare mum ko ndema ko mbiyata ko pôle développement ɗo koko aynete tan wiyete zone sud pastoral ɗo kala garɗa ɗo yet mijoɗɗa ɗo tan gayɗa ɗo koko remate koko aynete agro sud pastoral
ɗum fof nane nder lisde he nane nder lisde hande sa ƴeewi kuule tan ɓetanaɗe gaynaka ɗe keewani sa ƴeewi kuulal 260 10 mars 1980 ɗo ngal wiyata ko holno yimɓe gurta ladde ngal ɗo kuula holno yimɓe haadima arde ko batte ɗe ngal ɗo wiyete ko holno yimɓe gurta ladde so oɗo waktu fotina ko wiyete CDD e CRD waɗatno leppi jaltini feede beeli leppi jaltini feede latte ɗum ɗon hande ɗum wayi kono koko maayi est ce que aɗa faamide sa ƴeewi kuulal 250 hitande 1996 ngal ɗo kuulal de ngal waɗte gaynaka tawaka a danañimi de ngal ɗo kuulal de ngal waɗate gaynaka jooɗaki so wiyama so nagge majji balɗe 6 yo yeey fourriére haɗa andi kay gaynaka jooɗaki walla gaynaka tawaka aɗa faami de par ce que oɗo waktu nayi pamɗat doole mbemat a yiyan nagge jibina woppa ɓinguel mum walla nagge jibina oro weema horo artude wuro taw hakkille mum heyɗi ɗum ɗi wawata andurodi tede nana yiilo ɓinguel ngel nana yiilo wuro yen nagge nga yantama balɗe 6 jeeyani fourriére haɗani ɗum gaynaka jooɗaki walla jooɗa wadde ɗum ɗo fof koko foti ɓuccede koko foti fewintede sa ƴeewi kuulal ngal ngal mbiyatmami 260 sappo lewru tati ɓiru hitande 1990 hande ngal ɗo kuulal natti hutorede guila ñande président Abdoulaye Wade addi goona addi ko wiyete plan reva lappi ɗi ko maayi te so lappi maayi tan caɗele mbaɗa jawdi ndi orata dow asmani he en mbawani wadde nder lisde he wadde il faut ƴeewen peeje e peccorɗe hono mbaɗaten kanko Abdoulaye Wade o rutti 2004 to ardi kuulal goɗngal ngal ministre men kese tambi wi ko ngal faara ko ngal ndam kono enen heɗen jogui hen kulkul ɓayden cuwa yiide ko wakala hen biyen ngal loi orientation agro sur pastoral ministre biɗo ko ɗum est ce que aɗa faami de o wi ngaalo jaɓɓata ñande premier conseil ministre te ngal kuulal fof min Amadou Kal ɓuuri hulde Sénégal ɗum ko ministre gaddaɗo joni oɗo Cheikh Oumar Ba heɗen mbiya ɗum bisimilla makko heɗen gaccanimo telede noon en ɗacca par ce que neɗɗo fuɗɗi ar koɗo wiyete ko bisimilla ha ƴeewe ko koɗo addi ha ƴeewen ko koɗo addi te kadi wonko hesɗe e jagorgal he wonko hesɗi hen haɗa andi idan wiyeteno ko jagorgal cakki ngala nder ndema kono ngol ɗo ɓe garti koko Abdou Diouf gollatatno ko chargé ministre chargé de l'élevage ɗum ɓe garti ɗum en mbayri ɗum 1982 hitande 1990 e capanɗe 62 nden ko Robert Sagna wonno ministère de l'agriculture dañɗen ministère chargé de l'élevage biyeteɗo Mbaye Diouf in huuɗi Fatick ɗum en gaccinat ɗum telede kono loi o mbo addi min Amadou Kal de mbayrat mimo 2004 si tawi ala ko wayle heɓa komo ɓittere gaynaka tawi ala ko wayli hen ala ɗum yo ummane gila min ɗaɓɓu jagorgal ngal e fedde wiyetede fedde dande aynaɓe la voix des éleveurs jooɗo makko soccodiro makko ƴeewen holno yarata heɗen jiɗɗo kadi ko feewi succès heɗen jiɗɗo ndam heɗen jiɗɗo fof nde wonno kadi kanko jagorgal ngal wiya ko fannuyanke to banggue ndema gaynaka eɗen jiɗanimo fof kono jiɗanɗenmo ko yo fewnan men enen en gonda ko oko pulla en gonda ko capate jiɗɗen ko pewnanɗo men gaynaka comme nan président Macky Sall warranno men ni
e jaagorɗe mum e mbaɗnatno min hay sen dañi en ko rimdande jaagorgal ngal ka timmungal wonde majjum wonde gueɗe mum fof ko ɗum ɓuratno men kono so neɗɗo da yiya yummu muyintano ronki yummude muynata ɗum sa yiya yayma tan muynatano wallahi min jaɓ ɗum ɗon seɓarante men kam ko wonno ko ɗo eɗen jakori Cheikh Oumar Ba seɓarante men ko wonno ko ɗo ala mbaɗɗamini na wawi bon gartena lesdi he mi rokkuma dolli mi rokkuma Fanayi ɗeɗo gueɗe ɗiɗi tan dokkatma en jahata Mali en jahata Niger en jahata Ɓogge garaten tan ko dolli e Fanayi jeeri ɗo seke tawi yimɓe ho poti laamu ngu e maire uji ɗi ho poti réclude lesdi ndi yimɓe ndeeƴe jaam dañe kamɓe tan de mbawi darana par ce que min samjo tan ummi miɗo wiyete deko woto en kaali ɗum ɗo mi watta ndena ummi mi jaami tawta raami jonde mettende deko woto naɓe mbaɗatno sa ƴeewi ne yurmini ene yurmini en hamni ƴeewaɗo ganduɗa ɗo jomumen poti wuur par ce que ɓamtare wawa warde ɓamtare eɗen gandi kuura ko ɗum ɓamtare meeɗi nande professeur Abdoulaye Bathily posa question wiya holko ɓurɗa yiide ñande jiiɗa hunde wuuro ma ɓuurmaɓel wi ñande jiimi kuura ɓe mbi ɗum ko taki ɗum o wi ko ɗum ɓamtare kono kadi woto ɓamtare wara ɓamtare nokku mo ganduɗa o ko ɗo tan yimɓe dañi eggoɓe ummo Saloum gara eggoɓe enen jaka ɗon mbawi rem siki tawa ƴetti hen koña koñ fo kilométre uji tawi to woni 300 hectares te mbiɗa mbatta ko fawru kuura mbeɗa finde fawru kuura ɓurata 50 hectares wadde heɗen jiiɗi yoɓe deklan men lesdi ndi c'est possible ina wawi won koɗeɗo ndemeɗo gayneɗo jeeyeɗo ɗum ina wawi won ina waɗi ɗo ganduɗa ɗo hande siko tawi aynaɓe pelliti darade yoɓe dara ɓe mbaɗa sécurisé ko heddi ko gaynaka lesdi gaynaka par ce que Dieynaba ayi gueɗal gotal mami haalami ɗo ladde lewat ɗum ko gaynaka ladde ala hen ɗum seeɗa ladde tami rokkam ɗo tan ladde rewat ɗum ko gaynaka lewat ɗum ha wiye note gaynaka ndemowo ar rewa ɗon gaynaka ndemowo haɗa nde riwa ɗum ɗo mahowo a nananimi de mahowo rimat ɗon ndemowo mbaɗon Abou Samba Diop jel toon teere arata guesa laaba taƴam wattama teereji ne yeeya haɗani wona gaynako yeehi ndemowo o nani poussé ne yaha hande ndemri ndi par ce que Sénégal ko ƴetti ko indépendant meeɗa dañ awdi moƴƴiri meeɗa kala ɗo ɓe ndemi hitande kitaɗe ɗiɗi ɗo natta rokkira jencude ɓe tokkoɓe jiilo ɗo ɓe jahata wadde ɗo gaynaka ko wino haysa ko ɗum fartange wiyaka ɗo gaynaka ko heedi guese ɗe nana doño ene ndonde gaynaka he wadde lesdi aynaɓe ndi yodiri henede waɗe sécurisé wiye ndema koko ɗo foti ko ɗo gaynaka ko foti par ce que ay ƴettunoɓe dolli wonno vision maɓɓe ko raniru Haroun Gala Dialal hutori konngol baɗgol mi importance min Amadou Kane ñande min mbaɗi bota men le 22 mars 2003 ɗo daara ɗo le 28 wiyete Jakaria Diaw ina woni gouverneur Louga noddi amen Louga min jeeyi min notiyamo ina wiya hakkude min jotto ko général Niang ala min jotto ko président Ablaye Wade tawi noon mi ño'anama wiyama Ablaye Wade jottaka a jottaka amin par ce que kulɓinaɗo amin en ummi toon mbin ɗum an kam eko mbaddeten no dolli kanko Haroun Gala Dialal de mbimi ɗum eko mbaddeten no dolli nammarele dolli ko 100 kilométre meɗɗa toon aynoko hitande wotere 73 kelɗa toon mbimi ko mbaddeten dolli par ce que mbeɗa testa holko ummini ɗum kanko Haroun Gala Dialal wi bel cum fadete ko nder wuuro mbimi ɗum ala o wi umminani men dolli pour heɗen ndena dolli ummin men dolli ko heɗen ndena ladde men nde
dolli reme ɓe kaaɗa toon ɓe ganda rewo ngo mematake dolli wasa reme ɓe ganda kam hanti rewo ngo kam hanti kongo pandugo kono heɓ ƴettunoɓe dolli wonno vision maɓɓe ko raniru kalami ko télé mi ari raniru le 22 mai 2004 garmi tawmi joom bitiki ñippi tableau muyni waɗa ranir touba ranir ittum tableau touba ranir bismillah yo Allah yormi yere doore Mamadou Pati Diary ƴawnigalu Allah yormi hande wiyeteɓe Adam Balde ko bato mawɗo waɗno ranir ñande hen le 22 o ala Djibi Keccel en Ahmad Djoubayre Ngode en woɓɓe ne keewi Moustapha Moustapha Aliou Sile en non tawi Moustapha yeehi ko yimɓe heeɓe gonno on batu wadde ƴeew tan sa ƴetti yeru kelkom par ce que kelkom mi adda nde mema nde min e yero doore e délégation mawɗo e environnement mondial won joguiɓe taaride aduna min gareno toon yero doore Mamadou Pati Diary dare dolli o wi ɗum ko ladde wontata wona peƴƴiɓe liɓi o wi ko ladde wontata ene jeeyaka hedde ko dolli en on mission taki heddi ko yete kelkom heddi kelkom nani ɗon fanayi nani ɗo wadde jiɗɗen wiide laamu ngu e joomen pelle ɗe e aynaɓe e mairuji ɗi yen ballodir ko Gaynaako jeeyi ko jeeye par ce que cote ombo président Macky Sall woni le 27 décembre 2023 e jungo Daouda Dia en calmini ɗum no feewi Daouda Moussa Dia le 27 décembre min on koto ɓurnimi loi agro socio pastoral par ce que on koto waktu fof mbawɗa umma ka Gaynaako haɗa wawi ummade ndungu jaaha ha jottoɗa sa jolaka toon je toñata heddi ko noon baɗonama Sambule walla Abou Diop ɗum kam nane Gaynaako nane ndema wona wonaɗa faami de wadde siko tawi ina foti joddede Gaynaako e laamu ngu e mairuji ina poti joddade eteɗen régle o probléme deɓat mi wi heccanke konngol wolof siko tawi président ummake ɗum ɗo ene wawi tawa de fota nde hartede taw boni ayi kewno ko fanayi ari ɗum ko mayɓe leleɗe hay goto sohlani ɗum hay goto sohlani ɗum enen ken neɗɗo goto ay Sénégal naaɓe mbeɗa wi yimɓe fof ko ɗum neɗɗo goto tan jiɗma wiide par ce que heccanke min dari nde deegu wot jolfo joom guesa daroɗo ɗo demo Gaynaako daroɗo haɗa ɗum o ƴetti sérieux est ce que aɗa faami de goto fof wiye ɗo koko remeteɗo ɗo komin aynoɓe ɗo ɗum ɗo min keddere latte wadde heɗen ñaagui ayi hande wiyema no 2268 10 mars 1980 ɗum ɗo yete jooɗeten haalde ha famodire wadde ko mbawmi famde ko caɗele ɗe fof ko guila toon fuɗɗi guila idan ko juɓɓudi wonno e temps Abdou Diouf par ce que école ɗiɗe kalanmami fof ko temps Abdou Diouf wonno temps Abdou Diouf wadde yonti nden kadi hay Gaynaako siwa anditede ko ɗum meccal ko ɗum goto watta kam mecce ganduɗa ko Gaynaako tawaka kam ɗum wattaka meccal ɗeɗo kulden mbatte fof Gaynaako jooɗaki malgré cote oɗo pastoral min mbaɗi hen lulɗe tati ka tawami kam yimɓe jannguɓe ko Gaynaako dillo ko wiyete ko pastoralisme Gaynaako dillatka ka jannguɓe ɗum ɓe min gonde aynaɓe wonɓe ladde he par ce que min somi noddanoma gaddenmi ko aynaɓe waɗi hen ummotoɓe Kanil waɗi hen ummotoɓe Wiita waɗi hen ummotoɓe Amali waɗi hen ummotoɓe Gamaji min gara wiyaɗumen keɗe est ce que aɗa faami de gila ko mbiyata ko code forestier ko wiyete ko forêt classé jomumen keɗeno koye mumen paama kaala holno guurdi par ce que hande ɗo ɗo joɗɗen hande o Gaynaako gonɗo hande Belel Kelli walla o Gaynaako gonɗo hande Amali walla o Gaynaako gonɗo hande Ranir ɓuri men andu ko woni ko toon baɗon Aliou Kalidou Mamadou
kala toujours mi wiya jangguɓe discours e parcours wona gotum jogade kayitaji ma jangga haɗa jangga e sukkude nayi he lappol he wona gotum ko joom cukkuɗo lappol he ko andi ko kaake goɗɗo anda ɗum joguiɗo kayit mu anda ɗum janggi tan koko tubac wiyata ko théorie wadde jiɗmi wiide probléme Sénégal hande ko probléme lisde to banggue gaynaka probléme Sénégal hande to banggue gaynaka ko probléme jencude neɗɗo noon wawa dañde jencude taw dañani espace ɗayino wawa wonde ɗum noon jiɗmi wiide tan ko yo laamu ngu walla yimɓe jalta oɗo probléme hitande fof ko ni haɗa nana dolli haɗa nana fanayi haɗa nana weenugayri haɗa nana ɗo yete ɗo mbiyata ɗo yete banja ɗo ko komba wonno ɗo banja ɗo hedde Mbour ɗo komba wonno ɗo te wona ñande fof daratoɓe hande kaptano liste ndi ɓe gonata ɗo ceyi tigi machallah ɗum waɗi fayida no fewi nde wonno ko kalɗa hen ko kam eɗen gandi hande hakkude aynaɓe remoɓe kam ina wuuli ina wija surtout joni kam e ndungu kono hol hen darde tigi ɗeɗo pelle ɗe ganduɗa kala e saaha ina darani gam gaynako hono joni no kalirɗa ni wonde la voix des éleveurs wonde kadi e pelle kewɗe aynaɓe nanɗo holi hen darde mabɓe e oɗo saaha joni donc Dieynaba ay pelle ɗe emin jogui probléme toujours wimano Macky Sall bonne gaynaka Sénégal tan ko fedde aynaɓe Macky Sall bonne gaynaka tan ko naati ko jaggi ko laaw bonne gaynaka tan ko fedde aynaɓe ɗum kam bonno ɗum ha boni ilmin ɗum ha ɗum ilmini joomumen goosi hen ɗo eɗen jaala kadi ceerno Aljuma jettamba ceerno Aljuma ba mbo getto arɗo kala ɗo gaynaka min maɗo kay tan fortoto so gaynako tooñ so tooñ kañum ala ko woni ɗum hen par ce que yo yurmi ande Basir aɗa gal jaalal wiyatanomi kaw neɗɗo so jingganani tooñ hombo jingganata donc nden darde Cheikh Aljuma ba dari Cheikh Aljuma en calminimo no fewi calmimen jaalimbo baba makko en jaalimbo kaw makko so yawti ɗum ko jofde aynaɓe yawti ɗum faabo aynaɓe est ce que aɗa faami de ɗeɗo pelle walla fedde wiyetede aynaɓe Saloum fedde aynaɓe Saloum mba Abdou Djegui heyni ɗeɗo pelle hoɗe porto kono hande pelle mawɗe biyeteɗe ko pelle politique waɓe ɗama digal hen ɓe kam jarata galas tan lelo beele wona pellon kon ɓeydi caɗele ɗe ɓe wona pellon ko wakkilare nde heddi nde wonno goto hen fof so wi ina waɗa fedde te pelle haɗa ɗum fof ko Macky addi ɗum a lisde nden ten tan mbaɗen fedde wote Macky addi ɗo yette ittude haalis tottude pelle aynaɓe yo mbaɗ goto fof waɗi fedde mum tinɗo fof créa fedde som tinno ɗum kay min waɗat fedde ɗum addi ɗum goɗɗum fof par ce que de min kaɓete dolli pelle ɗe ɓuura jeego nden ino es daraki de wonno ɗo coopérative jeliwere mo Samba Yat GIE mbo Yara Tuskil wonno ɗo Fitales mbo kaali ceerno syndicat unique des éleveurs mbo Cheikh Saad Bou yarbo Aliou Dia heynima hande en mbiyen ɗum boom heɗen gadda ɗum oɗo alkamis kanko Aliou Dia en tant que syndicat donc jombaji alkamis garo dañen mo walla dañen goɗɗo inchallah est ce que aɗa faami de wona mi limanima joyi wonno ɗo ko fedde wiyetede ADS wonde daral fora Mamadou Ba heyno wonno ɗo ko syndicat Pastef mbo Moustapha Dia ni pelle ɗe ponno ɗe pelle hoɗe pamɗuno hoɗe keewi doole pelle ɗe ne keewi hande 75 fedde anditande no ɗe mbayi ni heew noon ɗe mbayi famɗe doole mbaɗa andi tan kam baɗɗe piye fof de jomumen jaynamde taade piye est ce que aɗa faami de ɗeɗo pelle ɓuuri famɗude doole hande koɗe 75 nde jiimi heccanki convocation FAO jiida les services techniques ko ɗum 75 fedde pamɗuɗe doole pamɗuɗe nanadiral
pamɗuɗe faamandirde ɗum foti addi ɗum ko président Macky Sall addatno 30 millions yo jomen pelle ɗe piccu sika Amadou Kal feccaka yak waɗa kériye fedde kalis to naati fof boni gasi so naatani fewata kono kadi so naati tan kadi ko ɗum ɗo yeto woni ko Macky Sall tan tiimi bonne gaynaka ka fedde gaynaka gonga kadi addi ɗum ko honorable député Aliou Dembour Lella kay addi ɗum heɗen calminim passage wadde jiɗmi wiide ɗum ɗo itta ɗum tan ko darde walla aynaɓe wonɓe less wiyeteɓe koɓe heynaɓe ɓe darano koye maɓɓe holno ɓe mbaɗi ni heccanki jeynaba haɗa andi ɗo weeli ar koɗo jeɗɗaɗa to jiɗaɗa de sa ari kam aɗa foti weltade min mi yaha ɓooyi heccanki ñande samta ɓooyi ɗi mi ƴekkide becce seeɗa mbiyata gungno seeɗa kono yo Allah teddin kawmo gaydi ndewi mawninde wuddetanko ɗum yo Allah teddin amin to dañde jaawi teddungal famɗata ala famɗata fa demel jaawi sa teddini neɗɗo tinani sa hoyni ɗum ne tinata noon ɓe jarama en calmi kadi homo jogui ɗo ɓeɗɗo kadi barkinɗo baɗɗo fayida biyeteɗo Bambaka ko un fonctionnaire par ce que hande kala président directeur banque gonɗo kay woni mawɗo ma haɗani ɗum wona cakante ko pullo ɓir yaɗɗo ɓiddugal kala directeur banque gonɗo ɗo hande kay timma on Bambaka wiyete kay ɓeydi men takkadi ummade kay wimi kaw ummo no Bachir Adagal Diallo wiyatnomi kaw ummo sa ummani bone mbaɗa ɗum noon en calmini waɓen Hassane Gawde en Djibriru en calminiɓe he poof en ɗaccani hay goto en calminiɓe ɗo sukaɓe technicien ji yontaɓe wonɗo ɗo yetta tawi ala namdal gonɗal tigui machallah hojomaji meɗen gasi ha laaɓi ɗum noon hol wasiya ma tan mo mbasitoɗa hande en tant que aynaɓe ɓe ndungu on ardiri ni konngol ma kam kala ɗo gaynako woni yo yeela kayit heɓa liste par ce que ene woodi sa ari hande aɗa wiyete kuumu ndemowo so ari ɗon ala gueɗa est ce que aɗa faami de ladde nde ko guure 14 woni ɗon ɓe dañi 800 hectares ɓe dañi 400 hectares ɓe dañi 600 hectares ha ladde nde hawreke heɓe kiiri ɓe mbaɗi kayitaji maɓɓe ɓe leeli e junggo Dawoud Silak yo Allah yurmimo yaafomo ladde nde yo nder hene basitomi aynaɓe yoɓe koɗ yoɓe koddu yoɓe janggu yoɓe jangi Teynaba taƴat ɓuggol tan ko jangde taƴat ɓuggol tan ko jangde yoɓe janggu maar guele hen jeeya hande université ene wiye hay ɓen men keɓɓe mouvement les élèves étudiants fulɓe ɓen ko dariɓe noon eyyi men keɓɓe sen keɓɓiɓe ɓe gara ɗo ɓe kalana men holko woni yiyande mabɓe gaynaka leydi Sénégal leydi ndi koko faaƴi jawdi ndi koko ɓesto yimɓe ƴetto 1960 ken 4 millions pawɗa hande en ɓadim 19 millions te hadde 73 heɓ hadde 73 wo arde Sénégal joguino ko nayi ala bayi mbeɗa andi tan hande sen mbiyeɗen eɗen jokka ɗo tan hojomaji ko gasi ha laaɓi ɗum noon koto kalɗa joni mouvement des élèves étudiants fulɓe wonɓe to université Cheikh Anta Diop wonɓe IAM wonɓe ɗo kadi ha to Saint-Louis foof machallah ɗen jiiya darde mabɓe no fewi en calmini ɗon noon hono sehil meɗen Seydou Sow nde wonno en kettini ɗum tigui rigui e darde muɗum en bismima ɗum ɗo laabi kewɗi hojomaji meɗen gasi ha laaɓi kono kadi en calminata hono jinnaɗo meɗen hono Fati Guissé gonɗo ɗo e Dakar tanum Aissata Guissé debbo mo Mbahe machallah on beltanama ɗum noon aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi meɗen e Lappol Gaynaako ko ñande wonde so guene ñaawi